Assalamu aleykum, banndiraaɓe amtuɓe yeɓde Ayaw Habrirde Pindi TV. On calminaama, moni e mon kala, innde e yettoode na woni e na woniri. Emin njetta on, emin njaarna on e suɓaade on télé on Pindi TV. Émission mon Gannde Ɓaleeɓe arti tawa koye mbaadi kuuɓtodinndi, tawa kadi eɗen mbismi gorko mo ngannduɗaa, so tawi on njii ayaawo makko tan, ma on paam hade haaleede oɗo holmbo nanndata. Nde tawno almuudo, gonɗo almuudo o nanndata tan koye ceerno mum. O wiyetee ko Abdoul Aziz Sy. Tokoro Abdoul Aziz Sy, kono kadi ko almuudo Ceerno Mansour Baro. Yo banndiraaɓe nganndu ko on tigi woni koɗo men hannde e émission Gannde Ɓaleeɓe. En mbatta jooni jooni so wonaa tottude mbo, o salmindira e yeeɓooɓe Ayaw Habrirde Pindi TV, hade men naatde e mbunndi mbunndi yeewtere nde. Wonde almuudo tan, omo ngannduɗaa ko Ceerno Mansour Bara, yoni adresse, yoni tiitorgal. Assalamu aleykum, Ceerno Abdoul Aziz Sy. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eywa, Ba Mody, mi salminii, mi juuriima, mi ñaagiima duwaaw, mi neldi duwaaw. Ko adii e salminaango fof, mbiɗa yetta Allah, mbiɗa yetta jinnaaɓe ɓe ɗiɗo, mbiɗa yetta Cheikhina Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu, mbiɗa yetta ceernam, Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, inmu Ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu, mbiɗa yetta khalifa makko gonɗo ɗo, Ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Baro, e miñi ko Sidi Hadji Malick Baro. Mbiɗa salmina, mbiɗa juuro kadi Ceerno Sidi Ahmed Baro, ko woni afo Ceerno Abdoul Mansour hannde. Machallah. Eywa, falillahi alhamdu. Koye pele makko tan min ngoni, Ceerno Abdoul Mansour Baro radiallahu taala anhu. Koye pele makko tan min ngoni. Eywa, koye makko ngondinoomi noon. Falillahi alhamdu. Kala na mbaami ko kanko. E kala ko ngonmi ko Ceerno Ahmadul Mansour, ibnu Ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu. Aywa, yidde makko, ceerno makko no yiɗi ɗon, ceerno makko no Sidi Hadji Mamadou Saïd radiallahu taala anhu. Min mbiɗa yiɗi yidde mo, yidde ɓurnde nde ɗon. Sabu mbiɗa anndi ko woni nafoore yidde ceerno mum. E caggal nde njiɗɗa jinnaaɓe ma, mbiɗa anndi nafoore ko woni yidde ceerno mum, e ko woni kadi tampande ceerno mum. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin, mi meeɗa waɗde ɗum noon, kono kala ko yonti tan waɗete. Ala kulli haalin, huunde so yonti tan ma waɗe, so ɗum waɗaaka tan, a yiyat heen goɗɗum. Ɗum waɗi min mbaɗi ko min mbatta ɗo ko. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ba Mody. Eyi, ko ɗum woni. Ɗum noon, en paami ko Ceerno Abdoul Aziz Sy njaaɓanaten jooni jooni. Ceerno Mansour o ko toon njannguɗaa to bannge Qur'aana, walla ko sariya, walla ko mbatta ko ɗo, nde tawnoo a haali e haala ma tigi, a meeɗa waɗde télé, ko minen yiidi darnde ma, yiide mo kadi aan wonde junngo ñaamo Ceerno Mansour Baro, ko ɗum saabi min ngare ma. Kono tan ko mbelo, ko hol fannuuji kadi ɗe ɓurɗa toon janngude, njaaɗa toon kaɗa mawni walla njaaɗa toon ko gila ɗo woni suko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Min ko mawnam, mawnam biyeteeɗo Abou Lamine Sy. No njibinaami de, on baabam rokki, wi o ɗo ko ƴiye ma namdi mi, on janngi kam Alqur'an haa kemmi, o kemmi e Alqur'an ko. Min njahannoomi, no njaami e juuɗe Ceerno Mansour Baro nde, to mbiɗa wondi e semmbam e doolam. Ceerno Mahamadul Mansour Baro nehi kam ko neha, needi ruuhu. Aywa, machallah, suko tan e wayde fiddude e fof. Kono Ceerno Mahamadul Mansour Baro ƴetti kam, watti kam e makko haa ngontumoomi. O nehi kam ko needi ruuhu ko ɓuri sattude ko. E to ruuhu o, machallah, wonno wano, o ƴetti, o watti ɗum no yiɗi ɗo waya ni. Allah tawtimi heen. Machallah, no njaami Ceerno to mi mawni, mi anndi fof. Mi anndi ko moƴƴi, mi anndi ko boni. Kono ko o waɗi e am ko, machallah, ala boɗɗo mi ko sama kanko. So tawi hannde jooɗiimi nde ɗo jonde, mbiɗa yiya haa, mbiɗa yaha, mbiɗa humta haaju julɓe e barke makko. Kanko waɗi kam ɗum. Fa lillahi alhamdu, jette Allah no feewi. Min mi ala sawna Ceerno Mouhamadoul Mansour, innu Ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu. Eywa. Ene teska e Ceerno Mansour Baro ko ballannooɗo mo yeddi yo ƴeew toon to waalo Fenndo, walla mbiyen France. Won ko duwi toon jaaba, tampere nde ɗanniyankooɓe ndañatno, won ko waɗi heen, tawa ko gollal kadi ne maantinngal. Kono kadi ko ɗoon njaaɓanten, anne nde ngarɗa nde, aɗa abbi e felo makko no feewi. Sabu min nani toon to hôpital Dalal Jamma, junngo ma yaltaani toon, sahaa fof junngo ma ne yaha toon. Ɗum holno sifori? Koko ceerno njeenoɗaa ko embo waɗa ko wayi noon ko, walla ɗum kadi ne holno arde ma? Eywa, ko moƴƴere ceerno e pele ceerno tan min ndewata. Ceerno moƴƴere ɗe watta ɗe min mbaawa waɗde ɗum. Kono emin eto noon waɗde ko moƴƴi, sabu no wiruno amin ni, aywa, neɗɗo sa yehi julɗo on tampi, wallu ɗum e dow sutura, tawa hay gooto tinaani. Ko kaalɗaa ko hôpital Dalal Jammu ni, sa namda kam mi jogorani haala ɗum. Wona hôpital Dalal Jammu fof, ko hôpitaluji Sénégal ɗi fof, alaa fof to mi yahata, mbiya waɗa socialuji, tawa hay gooto tinaani. Alhamdulillah rabbil alamin, gila e jamaaji, ha e jumaaji, ha e gese, ha e fof. Ina mbaɗi he nganndanɗaa min walla julɓe pour no gooto fof no heɓiri hoore mum, hawa waasa, ha haqqille ma waasa wonde e goɗɗum. Ceerno Abdoul Mansour Baro mbiɗa ko noon, alhaali France, Europe, ɗum ko haalaji tan yimɓe ngonɗon haala. Kono Ceerno Abdoul Mansour Baro radiyallahu taala anhu no yahata France, omo itta yimɓe mandilooɓe, wonɓe e baaruuji, o watta ɓe ilimanuuji, ɓe o watta ɓe noddinooɓe, ɓe noddinooɓe, ɓe ngannduɗaa kamɓe jotto hadara wudata wajifa. Hannde na mbayno leydi. Ko waɗi France ko alaa ceerno baɗɗum France. Ɗum mbiɗa waawi daraade partout dans le monde, mi haala ɗum kadi, mi haala ɗum kala ɗo njaami, ko haala Ceerno Abdoul Mansour Baro kaalami. Pele makko, e golle makko, e l'islam, e galle makko, e diine, ne fof ne yaadi e deeƴde, alaa yaltude l'islam, alaa yaltude diine, fof ko pele Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to rewi, e koyɗe Cheikhna Ahmad Tidiane, kala no waano e Cheikh Oumar al Fouti radiyallahu taala anhu, koye pele maɓɓe ɓen tan o rewi. O waɗaani goɗɗum sona ɗum. Minen noon, ko ngoon felo min ndewi pour waɗde, min mbaawa waɗde ko waɗi ko ngam, kono min ƴeewa waɗde heen kam, hay so ko seeɗa tan, min mbaɗa heen pour wallude juulɓe ɓe, mbele yo so min njehii min toyiimo toon, inchallah, so min kutti e jeese makko ɗo min kersata. Baaba, ko ɗum woni ɗo, inchallah. Ene teska heen kadi aɗa jogii ko wayno ndemanteeri, gese keewɗe. Ɗum ɗoon fof koye fannuuji makko jeyanoo. Kono kadi ni, so a aree gese ɗe, ngaranaa min asrar, mbala ko kanko janngin ma ɗum? Alaa, min Ceerno Mouhamadou Mansour Baro rokki kam ko kun fayakun. Aywa, aywa. Ko mbima ko ɗon ko o nehi amen ko nehegol ruuhu. Aywa, ruuhu ma noon so o nehi ɗum, o waɗi heen ko watti heen ko. Aywa, inchallah, kala na Allah haajiri neɗɗo fof e haaju mum mo jogii fof. Aywa, ne heewi, na hasi noon so ari, so hucciti amen, haalde amen haaju o, won ko wirte, min jogiimi ko équipe, mbiɗa jogii fodde 33 neɗɗo mo nganndanɗaa. Ɓe mbatta ko halwaaji, aywa, ɓe ngoni e silko Qur'aana, ɓe tawa ɓe ko yaasinaaji mbatta, ɓe woni winndooɓe, ɓe woni wirdooɓe. Aywa, ala kulli haalin kala haaju garɗo fof ko feccete, ɓen ko min jogii ration maɓɓe, min jogii nguura maɓɓe, min jogii lewru maayno fof, min jogii ɓesnguuji maɓɓe, min jogii fof, machallah. Ɓen fof ko e caggal am ngoni, eɓe mballira mi e ko ngonmi ko. Ko ngonmi ko, machallah, ko sunna e sariya tan ngonmi e dow, mi wonaani e goɗɗum, ko ɗum tan mi wona. Firti halwa o ko noon tigi, aɗa waɗa halwa o, aɗa wuurni fodde 30 e ko fawi neɗɗo, so tawi aɗa naata halwa o kadi ni, ɓeen kadi nana cawnodiri e ma. Kono kadi njaaɓanten ko ɗo bannge udditaare, mbele aɗa golla heen? Alhamdulillah rabbil alamin, kala ko nawrata neɗɗo yeeso, ona golle. Aywa, machallah, sahaa yimɓe ne ngara ɗo, mbiɗa waɗde e jam gallam, mbiɗa waɗde e jam suudu mo min mbeldaani. Ɗeen geɗe fof, alhamdulillah rabbil alamin, Allah no hokki en heen tawfiq. Wono ngannduɗaa kadi, mi waawaa jooɗaade télé mbiɗa haala ɗum, ma joomum huccindire tan. Aywa, haalde, faamde, inchallah, so faamindiraama tan, ko yiɗi ko ma golle, bi iznillahi taala, inchallahu mawla. Ko wayno ɓayre ne, mbele aɗa golla ɗum? Alhamdulillah rabbil alamin, fof no golle, fof no golle, alhamdulillah, fof no golle, machallah, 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 fof no golle. Jiɗɗo kayitaaji yaltude leydi walla artude leydi? Eyyi, ɗum kadi, machallah, Allah waɗi heen tawfiq, Europe naaɓe, machallah, heewɓe noon toon nganndi min, ne njiya min télé ma keftin, alhaali kayitaaji Allah waɗi heen men, machallah, dokke mawɗe, mawɗe, machallah. Aywa, affaire ɗi noon, machallah, fof dal nan ɗo, alhamdulillah, fa lillahi alhamdu nan ɗo, inchallah. Yimɓe nana peewe Roma jarribo woni élection législative, woni ko fewte e falngo darantooɓe men toon to suudu sarɗiiji malla mbiyen ɓe députéji. Ɗum ɗoon laamu wiya aɗa yawrani ɗum koye geɗe ɗe ɓurɗe teskaade ma, sabu wonɓe lamminɗa nan ɗo e leydi ndi haa keewi. Eyyi, ɗum ɗon kadi ko dokke Allah fof e barke Ceerno Ahmadul Mansour Ahmad radiallahu taala anhu, koye fel makko toon yaɓɓa. Aywa, mi heewani yiɗude e laamɓe noon, kono min mbaɗi ɗo heewde laamɓe noon. Mi heewani jooɗaade e laamɗo, walla min jiide e laamɓe, kono min lammini ɗo heewɓe, inchallah. Eywa. To bannge coftal ɓalli woni fuka koyngel, eɗen peewi e final Ligue des Champions mo ngannduɗaa ko Sadio Mané. Eɗen njogii njoorto ngam so ƴetti Ligue des Champions o heɓa Ballon d'Or o, kabaaru mum. Alhaji football kam, ceerno, ɗen geɗe kam min njaarani no feewi. Njaafoɗon noon, geɗe football kam, en geɗe kam min njaarani heen no feewi, inchallah. Kono, ala kulli haalin kam, nan ɗon tan dal, on ngannduɗaa welani haalde, inchallah. To bannge ngoraagu, heewi hannde wiyooɓe emin ndafa rafi ngoraagu e ko wayi noon. O koko jibidina heen, o jibidinaako heen. Kibaaru mum so tawi aɗa safra ɗum. E mo jibdinaaɗo heen ko on kam min ngalaa heen feere. Kono mo nganndanɗaa kam ko heftima ɗum, alhamdulillah rabbil alamin, jogii heen feere. Kadi mbiɗa rentina yimɓe ɓe, hoto ɓe ƴetta leɗɗe tan ɓe njara. Na adda problème aji keewɗi, sabu min koye hôpital uji konmi. Aywa, mbiɗa yiya yimɓe heewɓe ngannduɗaa njelal leɗɗe haa monna reewoji mumen. Wona neɗɗo hokkuma lekki tan njara. Alaa. Leɗɗe ngoraagu ɗum woodi no feewnirte tawa wona joomum yarata ɗum. Won no huutorte tawa yaretaake. Lekki yareteeki fof foti ko ƴeeweede haa joomum annda dosage o, haa joomum annda fof fuɗɗo yar ɗum. Wona joomum hokkuma lekki tan mbiya yar kaas subaka, yar kaas kikiiɗe. Addan ma problème aji goɗɗi e nder reewoji ma. Ɗum koko rente, seerenɓe yo nento ɗum hokkude yimɓe ne njara. Kadi neɗɗo ko tan ma yardu huunde, ƴeew ko feewi ko njarta ko. Kala ko naati e reedu ma yaltata. Ɗum ko yimɓe mbatten haqqille no feewi, inchallah. Hannde oɗo sahaa kadi a arii ɗo bannge leɗɗe jarateeɗe, neɗɗo ko heɓi fof yari, taw alaa heen adadu mbo totta yo yar. Kono tan, hol wasiya ma mo mbasoytoɗaa seerenɓe yaltooɓe e rajooji ina kaala sahaa fof? Ɗum kam, mi yiɗaano haalde heen ni, kono kam neɗɗo fof kam, yo ɓe kul Allah. Joomum foti anndude jamma ma e nder qabri ma, neɗɗo fof foti miijaade ɗum. Kala neɗɗo no foti miijaade jamma ma, premier jamma e nder qabri ma. Yidde kaalis noon tawa a jooɗa e télé aɗa wiya mun na faj lii, mbiɗa waawi safrude ɗum, mbiɗa waawi safrude ɗum. Aɗa lora ɓiɓɓe jananɓe, aɗa lora sukaaɓe ɓe nganndanɗaa, sukaaɓe tokosɓe, njarnaaɓe leɗɗe nganndanɗaa, addanaɓe problème aji hay gooto anndaa to ɗum dartoyto. Ɗum yimɓe ndeento ɗum. Ɗum yimɓe ne wiya noon moƴƴaani, kono yimɓe ndeento ɗum no feewi, yimɓe ndeento ɗum, yo yimɓe ndeento ɗum. Inchallah. Mbele hannde so tawi won almuɓɓe yiɗɓe ngara tawa ɗumen, loota ɗumen, aɗa waɗa ɗum, walla ko almuudo tan arata tawma aan? Alaa, so woni ɗo e Dakar kam, joomum arata ko galle ɗo tan, lootɗe nan ɗo e galle he. Machallah, joomum so ari ko ɗo ko foti lootaade fof, loonde fof e ko yahata. E lootɗe kam noon ɗo ɓe jiiɗo lootɗe 14, loonde fof e ko yahata, loonde fof e ko yahata. Eywa, so woni gonɗo caggal leydi kam, wawi ndelle, kono gonɗo e leydi he kam, a waɗa déplacé o, ngara ɗo e galle, inchallah. En duttoto heen seeɗa, a meeɗa yaltude e télé, ko golle ma jooɗɗe njaltin ma e télé, kadi e almuɓe ɓe noddude kaalde e men, min kaalde ma haa njaɓɗa. Ko ɗum mbela, holno njiruɗa ɗum? Eyyi, sabi neɗɗo kam sa rendaama, neɗɗo so rendaama, aywa, ala kulli haalin a jaɓat yimɓe kono ñaagi ma ko tan. Ɗum ko machallah. Min nani ɗum ɓe ɓooyi kam ñaaga ɗum gila duuɓi ma jooni duuɓi 10 eɓe ñaaga kam ɗum. Kono ko ay jooni, ko jooni Allah hoddiri inchallah. Mi jaɓaniɓe ɗum kadi mi waɗano ɗum inchallah. Eyyi, ko noon toon yaari inchallah. Siftorande banndiraaɓe ɓe, tonngoode makko ko 77 644 99 51. 77 644 99 51. 77 644 99 51. To, ɗo ko holɗon? Ɗo ko Parcelles Assainies unité 20. Eywa, tan wiyete ancien pédagogue ɗo ɗon. So joomum ari ha ɗon, so noddi tan, inchallah, ma sukaaɓe njaha ɗum, inchallah, mawla. Siftorande on ko Parcelles Assainies unité 20. Tonngoode nde ko 77 644 99 51. Hol konngol ma ngol mbaynortoɗa e Piindi TV? Hol konngol ma wasiya? Wasiyaade yimɓe tan yo ndutte e joomumen. Minen kam, alhamdulillah rabbil alamin, fele mawɓe ɗe ko heen tan min ngoni, min njippaaki ɗum. Yo yimɓe ndutto e pele mawɓe ɓe. Yimɓe yo ndutto e pele mawɓe ɓe. Yimɓe yo ndutto e pele mawɓe ɓe. Si en nduttiima e pele mawɓe ɗe, inchallah, hay muskila gooto en dañata. Sabu mawɓe to ngonno ɗo ko laawol siratal mustaqim ɓe ngonno, ɓe keɗino ko mawɓe maɓɓe. Eyi, enen ne keɗoɗen mawɓe men. Eyi, sabu ɓesngu ngu so ari kadi enen waawi heɗaade en. So a heɗaaki mawɓe ma, a heɗaaki wonɓe ɓa dow, so ɓesngu ari waawi heɗaade ma. Ɗi problème aji jeetaɗi fof, eyi, machallah, enen mbesndi koye men, eɗen mbesni sukaaɓe men, eɗen mbesni rewɓe men, eɗen mbesni fof, haa ɓeen njaha na njaltoya na mbaɗoya goɗɗum ko wona ɗum, ɗum koye meɗen ngoni. Aywa, so en keɗiima mawɓe men, en keɗaniima mawɓe men, kamɓe ne, so ɓiɓɓe men so ngarii mbaawa heɗnaade en, inchallah mawla. Ɗum tan mbasino yimɓe. Aywa, Alaji Ba, mon mi ko yettude on tan, e yettude Piindi TV, e yettude kadi directeur mon o, e machallah, kadi ko kawam. Ko kaw kadi ko jinnaaɗo, annene Allah yettaama. Ɗum ɗo kadi ko geɗal mooɗon. Aywa, addugol yaltude amen e télé koto mon ɗo rewi. Fa lillahi alhamdu wa sukru, minen njetten Allah no feewi, mbiɗa yettima kadi no feewi. Mbiɗa ñaagi Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan aduna o fof jam. Allah ɓooyan ɗo khalifa amen, Ceerno Cheikh Baro. Yo Allah juutnu balɗe makko, yo Allah juutnu balɗe makko, Allah ɗacca mo ɗo. E miñi ko Sidi Hadji Malick Baro. Aywa, e Ceerno Sidi Ahmed, machallah, o fof Ceerno Ahmadou Mansour Baro. E kala no mbaami fof, kono koye maɓɓe Ceerno Sidi Ahmed wiyatno kam haajuuji juulɓe, ndokkat ma ɗi. O wi haajuuji tampata heen no feewi. Aywa, tampere nde min tampata heen, ko ɗum addi ɗum ɗo fof, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe, en ngardi heen haa ɗo, kono kadi en mbaawaa waɗde émission o gasa tawa en njettaani ɓesngu Alhajji Mouhamadou Saydou Ba e khalifa makko Ceerno Ahmad Tidiane Ba, khalifa tedduɗo mo Madina Gounass, e Ceerno Maktar en e woɓɓe waaɓe noon wonɓe toon to Madina Gounass, kono kadi gasata tawa en njettaani galle Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro, woni o kadi mo ngannduɗaa kadi ne ko afo o hannde, khalifa o, Cheikh mo ngannduɗaa ko ɓiɗɗo e makko. En njaarnii mo haa no haanirta ni, nde tawnoo enen jinnaaɗo men, Baaba Ahmadou Mody Ba, ko almuudo Ceerno Mansour Baro, radiyallahu taala anhu. Kono noon ko en mbeltiima haa no feewi. Ceerno Abdoul Aziz Sy, o wonaano neɗɗo jiɗɗo feeñde e teleeji walla rajooji, ko enen njii darnde makko e gollal makko ngal o gollata ngal, no ngal woyi laaɓde ni, nde tawnoo so a yawiima neɗɗo a wondaani e mum. Nde tawnoo so neɗɗo wii kay ɓurma, resnu ɗum dépassement. So a resni ɗum dépassement tan, ma anndu ko aan waawi ɗum walla ko kanko waaw ma. Ɗum noon en njettii mo kadi, en njaarnii mo nde ngadduɗen mo e télé, njiiɗen golle makko. Ɗum noon tonngoode makko, onon yiɗɓe jokkondirde e makko, ko 77 644 99 51, 77 644 99 51. Gannde ɓaleeɓe ko ɗo waynori haa sahaa goɗɗo ɗo caggal to ko Ibrahim Combaan haa sahaa goɗɗo. Allah jaaraama, on njaaraama, njokkon e yeɓde télé mon.